Yuri Mohon. Kadima, enwi on sen kesson wot, enwi Sadio TV. Kala bi bio mbimi e biman. Oto lupu de ya bada abone. Sana ti ndem ana wadi bindul bodoyo ko don tan nyo irha bada abone. Ma yeb mogo. Culture couleur fouf diki ban teru fouf ma yende. Kala lupu dum tan a lupi ko mawni wadde oto hay ko sintande wad abone dara ko nder ko fouf. Ay. On tanina mo yuram kadon welna mo fe. Ey ko welta tan adande mon sen YouTube keso. Anani kala belti sabbi ko Sadio TV Sadio Bamba e TV e bare do don set kam ko set baro zebra beb puisque mayi ron kala ko majjuma e fulaagu mayi ron kala ko majjuma e théâtre kala ko majjuma e comédie kala ko majjuma aussi e nyaato non RB e Sadio TV bade abonné non badon partager badon zem badon commenter gam Sadio TV to Sadio TV c'est édité man ko bi ngam ko édité Sadio TV c'est zemre tv assalamu alaikum bonjour sidina de wi en wi en nami on calminama on juramo on galtanama ngande tay kesum ari ko holdi senu yuti edi kewi ko ngande edi kewi ko edi certi ne wonno kadi Sadio TV kanyum ne ko kesum joli bandiraɓe sehilo sehilaɓe yeɓoɓe mogo kaldani e kala mo yebta mogo ne yiɗi famde ko woni mogo yo wat abonné e Sadio TV sa waɗi abonné e Sadio TV kala ko majjunoɗa kala ko majjunoma e mogo e ko majjunoma e mogiyankoɓe tugandema Ablaye Couscous Amadou Diallo Kalidou Ndiaye ceerno Modi e goɗɗum e goɗɗum e hoɗɗe goɗɗe wonɗe wonɗe abonné Sadio TV montawniɗo